Wizzabi Abidine, Soldaji Fouta represent. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wizzabi ko min Zainul Abidine Tidiane jibinano ɗo ene Dakar fuɗɗi nehade Dakar mawno e Fouta yamo gënanno artiste rappeur guilé 2012 2013 yamo gënanno en tant que jar underground manam guilé play de instrumental uji mum non entre temps mi yaltini maquette uji mi yaltini mixtape goto en 2016 ne wiye transition ay mi yaltini pas mal de single gonmi koye crew goto ne wiye Soldaji Fouta mo ganduɗa ko crew dendiɗo hip hop uji nder hen ne waɗi des managers ne waɗi des directeurs artistiques ne waɗi des artistes rappeurs profil uji kewɗi nan hen quoi ya bon mboɗo game he depuis lors oɗon waɗa hoslu ha joni quoi en tant qu'éternel apprenant on woni Wizzabi déjà compétition flow so tawi a ƴeewi kañum woni compétition ɓurɗo mawnude e nder hip hop Galsen so tawi a ƴeewi waɗa ɗum organisé ko Afrique culture urbaine ko adi fof waɗa ko présélection ji déjà ɓe mbaɗa lancé appel à candidature ay pour wiide kala jiɗɗo bokkude yo neldu son yo neldu biographie yo neldu photo yo neldu adresse uji mum et tout ça maintenant ko hunde nde ganda inscription ɗi ne wawi yaade ha yetto comme 800 à 1000 et quelques inscrits après waɗa jury mo ganda kañum waɗa séance d'écoute so tawi ɓe mbaɗi séance d'écoute waɗa des présélection ji ɓe cuɓoto ko 100 so tawi ɓe cuɓima 100 ɓe noon woni waɗɓe qualifié quart de finale directement joni noon hankkadi wona prestation live taw ko live jouata avec instrumental uji ma avec musique ma mais taw wonta playback e hankkadi noon ne yaaha quart de finale so tawi kono 100 gonɓe mbaɗa ɗon divisé e poule uji ay ɓe élimina 60 heddo 40 40 ji ɓe met demi finale e 40 ɗi noon aussi ɓe mbaɗa supprimer 20 heddo 20 yaha finale e 20 ɗi aussi ɓe ƴeewa mo ganduɗa ko on gagne ko flow quoi nano waɗa joni depuis presque 7 ans artiste uji kewɗi ko ɗon jalde so tawi ƴeewi Ngaka Blindé adi naw ɗum entre temps avocat nowi ɗum One Lyrical nowi ɗum Taji Sin nowi ɗum Dinamo Tamba nowi ɗum Ndobil nowi ɗum e min tout récemment bon hade mi artude e nafoore nde ganduɗa kañum nawde flow humbi quoi kalami d' abord ko nafoore wadde participer flow min artiste gaɗiɗo wiide yomi yaa mi humpiroyo flow ko Maxi Crazy haade mako yaade États-Unis nden taw mo arno Fouta waranno tourné 72 heures lugge e Cilogne nden o wi hip hop pulaar so tawi yimɓe jiiɗi ɓamtu ɗum il faut que ƴeewen yaltude e rokkuyel men puisque fami jehen mbaɗen exposé o à l' extérieur donc déjà wonde participer flow o défaite ala hen pertement ala hen sa waɗama sélectionné rek imagine toi joni an jeeɗa e 100 mbaɗaɗi sélectionné ɗi 100 lerma an kani plus de 800 inscrits an a jeyama e 100 cuɓaɗi déjà ko victoire ma tak an aɗa ɓerta niveau ma holto tolniɗa e holko mbawɗa wadde au fur et à mesure aɗa ɓosa aɗa ɓuura wawde andude niveau ma donc flow kadi so tawi a gagnima ɗum bon oɗo saaha joni mo tolni quoi ko so tawi en kaali e batte jeynari ɗi ay so tawi ƴeewi déjà an aɗa heeɓa prize money 5 millions Afrique culture ne wonma produire pendant 1 an taw joni couverture uji ma médiatique ɗum ɗon foof kamɓe jogui ɗum ay ɓe joue vraiment e promotion ma e won hen affaire uji ɗi ganduɗa vraiment noon somi nder quoi ma joue e scène uji ɓurɗe mawnude ma voyage donc ne humbi gueɗe kewɗe quoi ay donc faudra ko vraiment yimɓe cuusa nadde hen quoi kadi visibilité mo keɓata hen o mi sikkani so tawi ne weeɓi keɓama banggue goɗɗo quoi min so tawi ƴeewi yimɓe hewɓe ne kawa e cursus am quoi manam e parcours am par ce que yimɓe jaggat kono yaawi ayi te so tawi ƴeewi ɗum noon en partie ko flow saabi ɗum par ce que mi waɗino participer flow donc automatiquement so tawi ari ko public hip hop o woni ɗo henna waji ɓe gandete waji ɓe gandat mbaw ko ma donc flow pala pertement quoi donc pour min konngol Fouta amna rabgol déjà min wona min waɗi ngol créé mais min mbeɗa andi konngol ngol ɗum ça veut beaucoup dire ay par ce que aɗa andi hip hop ko concept uji tout le temps jiya logo ji kesi jaltine tout le temps jiya philosophie ji kesi jaltine tout le temps
saha fof jiya style uji de rap kisi jaltine quoi des fois aɗa no concept gorɓe mbima rap wolof mo raw min jaggirni Fouta amna rap ko réplique e concept rap wolof mo raw pour andinde ɗumen ko Fouta ne waɗi rap puisque fami ko Fouta ne waɗi rapport uji joguiɗi talent rap pulaar hetti dow so woni gongi wontu ɓural mboɗo wawi rap so ɓuuri ɗo mi heɓat kural muñal wawi fo muñal firti yom jogo courage kono e nder rap pour huɓɓude a yoɓat courant tinno ya hal ko wori ko ñammi fof ko arsukam joni mi yahat to woɗɗi mi sikkani mami artuga tinno ya hal ko wori ko ñammi fof ko arsukam joni mi yahat to woɗɗi mi sikkani mami artuga komi neɗɗo bedde kersowo rappude kecce wadde gueno tinno yaafo so meeɗi tappude becce ndeke a heftora ko bamma hay so tuuba makko heƴƴima mission ene juuri a timminta ɗum hay sa heññima abi holi an sakaɗa kasa a en taka ɗo a wonat dande leñol tasa hen paaka sa natti yiide moɗo foofa amana ma fofto so bruit woni fuy tampere ma banana ma moft mais golle ne mbaylo guiri mbayno ma pammi famɓe nde pamminimi ko gilli way noon am back in the blade bakkoɓe prek ko hannde ngay noon komi ɓaguɗo bag rappano crack jinneji mbaylo ay noon nde cohlumi gandal wona hunno ko noppi nawmi a heɓata koode hay saɗa jogui koppi towɗi ɓe mbaɗatmi rap mbimiɗo wood gaɗo nawmi saabu sumi ronki gandal Allah ɗattoromi mi waɗi remercier fuurankoɓe foof eyi mi waɗi remercier PDG Fouta Vision et internaute uji Fouta Vision ɓe ganduɗa hande nane ƴewmi à travers caril walla rectangle Fouta Vision donc mi jarni on carrément eyi fuurankoɓe mention spéciale soldaji Fouta respect ɓe ama gananno donc mi jarni moni kala ko wisaɓe abidine